Suratu Sajada. Ɗon anndi sujudeeje 12 hino ka nder Qur'an ga. Jooni non ngol suuratuwol ɗon ngol innitiraa ɗen sujudeeje ɗon directement en même temps. Sabu kanngol kadi non sujudeere goo e nder ɗen sujudeeje 12, sujudeere wo, ko sujudeere goo hino e nder maggol. E ngol ɗo kadi ko ngol makkiyatun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim, wallahu a'lam bi muradihi. Tanzilul kitabi, jippagol nde deftere, la rayba fi, sikke alaa e mayre. Kala ko yiɗaa nder ga jogor ƴakkirde. Qur'an sikke alaa ga de. He? Sama kala alaa nder ga. Min rabbil alamin, ko nde iwrunde ka Allah jeyɗo winndire nde o. Am yaquluna, ka ɓe wi'a, iftarahu, wonde a fifindi Qur'an. Bal, ko woni, huwa, nde Qur'anaare, alhaqqu, ko nde goonga, min rabbika, immorde ka Joomi ma. Li tunzira, fii ya waajor nde, qawman, yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, ma atahum, hari araali ɓe, min nadirin, immorde e waajotooɗo, ɗum Quraysh Makka. Min qablika, ko adii ma. La'allahum, no gasa kamɓe kadi, yahtaduna, ɓe feeway. Ɓay ɓe heɓi annabaajo, ɓe heɓi deftere. Kono a ɗum ari ɓe ɓeydi ɓoylaade buy e maɓɓe. Allahu, Allah, alladi, woni o, khalaqa samawati, taguɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin. Wa ma baynahuma, e kon ko woni hakkunde majji, fi sittati ayyamin, e nder balɗe jeego, en sitino ɗen balɗe jeego. Summa stawa, refti o fotondiri, alal arshi, ka arsh. Ma lakum, he, alanaa on ɗo ka goonga, min duni, ko hewta Allah, min waliyin, immorde e giɗo, wala shafi'in, wonaa tefoowo. Afala tatadakkaruna, on waajirotaako? Min ɗo Abdullahi Kala, inchallahu mi waajitoto. Ɓe wonɓe lan jentaade, kamɓe kadi ɓe waajitoto. Yudabbirul amra, kanko Allah himo eɓɓindoo fiyakuuji ɗin, himo diriisa alhaaliiji ɗin, mina sama, immorde ka asama dow, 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 dow ton, ilal ardi, haa memi ka ley leydi ga. Tawi le kanko Allah ka kammu woni, himo ka hoore arsi makko. Summa ya'ruju, refti hino ƴawa, ilayhi, faade ka makko, fi yawmin, e nder kala ñalaande, kana, laatinde, miqdaruhu, fi yawmin, e nder ñalaande, kana, laatoyinde, miqdaruhu, embere mayre on no fotata juutude, alfa sanatin, ko wa duuɓi 1000, mimma ta'udduna, immorde ko kontoton, ko faandaa ɗon ko ñalaande darngal. Ko nden ñande, bi maana woni ko golleeji ɗin, woni ko fiyakuuji ɗin ƴawata ka makko, bi maana résultat ji ɗin. Dalika, o waɗuɗo ɗum ɗo, o eɓɓuɗo ɗum ɗo, alimul ghaybi, e neele ko ɗo woni annduɗo ko wirni, wa shahadati, anndi kadi ko woni e kene, o ɗo Allaajo subhanahu wa ta'ala gooto woni ko anndi ɗum ɗo, annduɗo ko wirni, anndi kadi ko ɗum woni, awa, ko woni e kene. Al Azizu, kanko woni tedduɗo on, Ar Rahim, kanko woni yurmeteeɗo on. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ittu ka teddungal makko, o teddina en, yo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo ittu kadi ka yurmeende makko, o yurmina en. E summa ya'ruju ilayhi, refti ƴawa ka makko, bi maana malaa'ikaaɓe ɓen e nder ñalaande nde eɓɓoore mum fotata, wano duuɓi 1000 ko kontoton, mina sinina dunya, bi maana immorde e duuɓi aduna. Alladi, o Allaajo, ahsana, moƴƴinɗo labini, kulla shay'in, kala huunde, khalaqahu, tagu mayre on. Kala ko tagaaka ngo, kanko tagi haa moƴƴi. Wa bada'a, o fuɗɗori, khalqal insana, tagu neɗɗo on, premier, min tinin, immorde e loopal baaba men Adama. Summa ja'ala, refti o waɗi, naslahu, sortondiral makko ngal, dambe makko ɗen, min sulalatin, immorde e sortondiral, min ma'in, immorde ndiyam, mahinin, hoyɗan, yaha ɗon kadi ila mudga faade, ila alaqin faade heɗɗere, yaha ɗon kadi ila mudga faade huyre, non, non, non. Summa sawa, refti kanko Allah o fondindiri mo, o waɗi mo ibnu Adama fotondirɗo, o nafaka, o wutti, fihi, e nder makko, min ruhi, min ruhi, immorde e ruuhu makko on. Wa ja'ala lakumu sam'a wal absara wal af'idata, o waɗani on noppi e gite e ɓerɗe. Ko ɗii ɗoo tati etilisate, majjere iwi e mum en. Fensitino fii ɗum ɗo ka Suratu Nahal. Qalilan, hino fanɗi, ma tashkuruna, non kon ko on ɗo yettude Allah goy, wonen yettooɓe Allah buy. Wa qalu, ɓe wi, a idha dalalna, enen, a faala wiide so tawi woni men majji, fil ardi, ka nder leydi, ko ɗum woni men maayi, men muncitike, men yoosi, men lanni few, ko ɗum woni ɓe faandi e majji on ɗo. A inna, no menen, la fi khalqin jadidin, men wonto e tagu hesu, ko ɗum faalɗa wiide? Hii, ko ɗum. Bal ko woni hum ɓe bi liqa'i rabbihim, e hawrugol e Joomi maɓɓe, kafiruna, hiɓe yeddi. Ko ɗum waɗi si ɓe poosa ɗi question ji. Ɓe haalamɗe ko neeɓuɗon wuurude, wallahi. Yatawaffakum, hunnay on, waray on malakul mawt, oo ɗoo malaykaajo wi'eteeɗo malakul mawt, bi maana oo ɗoo malaykaajo halfinaaɗo ko wi'etee kon warugol ngol. Alladi, o Allaajo, wukkila bikum, halfinaaɗo on warugol on, carsaaɗo warugol on. Summa ila rabbikum, refti ko faade ka Joomi mo'on, turja'una, woni ko ruttete ɗon. Haray oo ɗoo malaykaajo wi'eteeɗo malakul mawti, woɓɓe hino noddira mo Azra'il. Kono dey, haray Ahlu Sunna al Jamaa jaɓaa, ɓe inni haray o haanaa noddireede Azra'il, maadaama ko Allah jippini ka Qur'an, innde makko ɗin ko o wi'i mo ko malakal mawt. Haray ko malakal mawt o duwaa wi'eede, o duwaaka wi'eede Ajara, o duwaaka wi'eede Ajara'ilu. Haray ko malakal mawt, ko non o duwaa wi'eede, parce que Allah taguɗo mo on, ko malakal mawt woni no noddiri mo. Si tawi woni ko min heɓi kon paykun, hiɗon anndi o ko baaba, ko ɓiɗɗo anni, ko min woni baaba makko. Kala innde no mi noddiri mo, moodi haray ko non woni hanndirɗon noddugol mo. Walaw tara, hara a yi'ayno, idil mujrimuna, tuma nde tawi ɓe bandiiɓe, nakisu, hiɓe uggini, ru'usihim, ko'e maɓɓe ɗen, hiɓe hersi, de science, inda rabbihim, nokka Joomi maɓɓe. Hein? Hara ɓe na rabbana, Joomi amen, absarna, men yi'i. Men yi'i non jooni, men yi'i non jooni, wa sami'na, men nani non jooni. Hein? Hari men nanaali, hari men yi'aali, kono jooni men yi'i, men nani. Farji'na, ruttu men, na'mal, men golloyay ka aduna, salihan, golle moƴƴe, inna no menen muqinuna, men hoolike jooni. Désolé, konngol trop tard, docteur, après la mort, tuɗugol heltuɗan. Hein? Nanande nden ɗon nafata, yi'ande nden ɗon nafata. Ajana lay fi wurtagol e aduna, ɗum ko impossible, ko mustahil. Hein? En yetti Allah yi'inɗo en enen fewndo tawata laawaaki, o nanini en fewndo ka tawata laawaaki. Walaw shi'na, si meɗen yiɗuno, la atayna, men okkayno kulla nafsin, kala on kiwda peewal makki on, men fewnake e forcé, kono haray moƴƴa. Walakin, si ko woni haqqal qawlu, konngol lette ngol tabitike mi, konngol ngol tabiti min ni immorde an, honɗum woni ngol konngol? La amla jahannam, la amla anna jahannama, wonde mi heɓɓina yiite jahannama, minal jinnati, immorde e jinnaaji ɗi, wan naasi, e yimɓe ɓe, ajma'ina, ɓe denndaangal. Ko ɗum waɗi. Si tawi no naa ɗum, si tawi Allah lanni huɗaade yiite heeway, anndi haray alaa no okkira kadi kala wonki peewal makki on, parce que kala feewuɗo ko naato aljanna, Nelaaɗo maaki, ko wiyetee kon peewal la yahdi ilal janna, aray ɗum koye aljanna naɓata. Ele Allah lanni no huɗaade, so o huɗino tun kadi yiite jahannama heeway, o précisal kon ɗum nge hebbinirte wano yimɓe e jinna, himo waawi accude kala feewo naata aljanna, o ɗaɓɓa kaaƴe e bedi, ɗum ta yiite jahannama heewa, himo waawno ɗum. Faduuqu, a dekke, bima nasitum, sabu kon ko yejjituɗon, liqaa yawmikum, e hawrugo e ñallal mon, haada ngal ɗo, inna menen, nasinakum, menen kadi men yejjiti on. Wa duuqu, dekke, adabal khuldi, lette luttal, bima kuntum, sabu kon ko laatiɗon, ta'maluna, eɗon golla. Innama yu'minu, annde ko gomɗinta hoolo, bi ayatina, aayeeje amen ɗen, alladina, ko ɓen ɓe anndanɗa hoore ma, ida dukkiru biha, si ɓe waajorama aayeeje ɗen, kharru, ɓe suuyay, sujjadan, ko ɓe sujjuɓe, wa sabbahu bihamdi rabbihim, ɓe subbino, ɓe yetta Joomi maɓɓe, wa hum, kamɓe, la yastakbiruna, ɓe mawnintinotako e waɗugol ɗum. Kamɓe, tatajafa, hino woɗɗito, junubum, becce maɓɓe ɗen, anil madaji, e gaay waalagol. Haaju maɓɓe alaa e waalagol jemma. Tertoɗen o waalugol jemma ɗaano, musiɓɓe julɓe, Nelaaɗo maaki, ala man khafa adlaja, wa man adlaja balagal manzila, ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Ɓe maaki kala hulɗo Allah tawi ko goonga, o huli lette yiite, o lugginay jemma, bi maana o waalay juulude, o waalay janngude, o waalay waɗde adkaar. Ɓe maaki kala lugginɗo jemma o, o hewtay ka o faalaa hewtude ɗon e pilaasiiji moƴƴi, e postuuji moƴƴi. Ɓe maaki kono ko wiyetee kon marchandise Allah no satti prix, sabu marchandise Allah ko wiyetee kon aljanna. Ɗoyngol ngol nokku ngol hikkaaki. Joomiraaɓe gannde ɓen simple aranaa Nelaaɗo, ɓen holli e man istahabba al ula shahira al layali, wo kala faalaaɗo ɓantal, faalaaɗo toowal, foti noon hay ko toowal aduna tun hara laahara tawaaka, haray o hiiray jemma o moƴƴa, na ferema faalaaɗo ko wiyetee kon laahal, e toowal ko wiyetee kon laahara. Yo Allah subhanahu wa taala okku en polgal, okka en cellal, okka en courage, okka en softande, okka en ɓuttu e sécurité, no waawen lugginirde jemma. Mi torki Allah tedduɗo toowɗo. Yad'una rabbahum, ɓe nodda Joomi maɓɓe, khawfan, ka kulol, wa tama'an, e ka tamaw, hiɓe rewa Allah ka kulol e ka tamaw, bi maana kulol lette e tamaw aljanna, mimma razaqnahum, yoga e ko men arsike ɓe kon kadi, yunfiquna, ɓe itta sadaka. Fala ta'lamu, anndaa, nafsun, wonki, ma ukhfiya lahum, kon ko suuɗanii ɓe, min qurrati a'yunin, immorde e ɓuuɓe ndanngita e welo welo gite awale goy ñande darngal. Jazaan, ɗum ko njoɓdi, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, ya'maluna, hiɓe golla. Afaman kana mu'minan, e kon laatiiɗo gomɗinɗo ka, ko gomɗinɗo Allah, kaman kana fasiqan, wata wa on fasiqiijo, ko julɗo tigi goy, kono kanko ko fasiqiijo. Ɓe fotata, gomɗinɗo e fasiki fotata, ɓe fof ɓe wi la ilaha illallah, kono ɓe fotata. Allah daali la yastawuna, ɓe fotata. Amma alladhina amanu, amma ɓen gomɗinɓe, wa amilu salati, ɓe golli golleeli moƴƴi, falahum, no woodani ɓe, jannatul ma'wa, aljanna werde. Nuzulan, ɗum ko jipporgal, bima kanu, sabu ko werde awale goy, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla. Wa amma alladhina, amma ɓen fasaqu, fasiqiiɓe, fa ma'wahum, werde maɓɓe nde, annaru, ko kande yiite. Kullama aradu, tuma kala ɓe faala, an yakhruju, nde ɓe yaltata, minha, ɓe iwa yiite ngen, ɓe ƴawa haa dow ka ɓe gaynata ɗon, Allah polkita ɓe kadi, u'idu, ɓe rutte, fiha, e nder yiite ngen. Wa qila lahum, ɓe wi'ane, dhuqu, dekke, adhaban nar, ko wiyetee kon lette yiite, alladhi, ɗen, kuntum, ɗe laati ɗon, bihi, e muɗum, tukadhibuna, hiɗon fenna. Allah daali, "Wala nudiqannahum", wallahi min meeɗinay ɓe, min dekkinay ɓe, "minal adabil adna", immorde lette ɓurɗe fanɗude ɗen taho, ɗum woni ɗe ka aduna. "Dunal adabil akbari", hara wona lette njane ɗen taho, mi maana ɗe ka lahar. Ko min adorta ɓe meeɗinde ɗe lette tokose ɗo, "la'allahum", kono gasa kamɓe, "yarji'una", ɓe ruttoto e boneeji ɗin, min ittana ɓe lette njanɗuɗe ɗen. Si min addi lette to sikoy koy hulɓinaali ɓe, ɓe accaali boneeji ɗin, ɓe avanci e boneeji ɗin, min adda noon kadi lette njane ɗen. "Wa man azlamu", alaa fotuɗo tooñude, "mimman dhukkira", haa hewtiti on waajoraaɗo, "bi ayati rabbi", aayeeji Joomi makko ɗen, "thumma arada anha", refti o turniiɗe, o ɗurniiɗe, o tefaali, o lanndaaki. "Inna", no minen, "minal mujrimina", immorde e banndiiɓe ɓen, "muntaqimuna", min lettayɓe feere wo alaa. "Wa laqad atayna", gomɗii min okki Muusa, annabi Muusa, "alkitaaba", deftere nden, "fala takun", wota laatu, "fi miryatin", e nder sikkitaare, "min liqa'ihi", immorde e hawrugol e Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa ja'alnahu", min waɗi nde, "hudan", kono e peewal, "li bani Israil", wonande bani Israil. Itti e sikke haala haalaaka fii me'en enen. "Wa ja'alna", min waɗi, "minhum", e maɓɓe, "a'immatan", hooreeɓe, "yahduuna", ɓe no feewira, "bi amrina", sabu yamiroore amen nden, "lamma sabaru", tuma nde ɓe muññino. No jeyaa e Musalman al Farisi, e ko nanndata e ɗum. "Wa kanu", ɓe laati kadi, "bi ayatina", aayeeji amen ɗin, "yuqinuna", hiɓe hooli, hiɓe yanana. Ina e maɓɓe wawɓe non. "Inna rabbaka", anndu no Joom ma, "bi amri", "inna rabbaka", anndu no Joom ma, "huwa", kanko, "yafsilu", o senndindiroya, o fensitay, "baynahum", hakkunde maɓɓe, "yawmal qiyamati", ñande darnga, o yonnita joom goonga goonga, o yonnita joom fenaande fenaande, Yalla waɗen hettooɓe goonga. "Fima kanu", fii kon ko ɓe laati, "yakhtalifun", fihi, muɗum, "yakhtalifuna", ɓe luutondira. Allah daali, "Awalam yahdi lahum", e feeñanaali ɓe, e ɓannganaali ɓe, kam ko jelu heewi, "ahlakna", ko min halki, "min qablihim", immorde ko adii ɓe, "minal quruni", immorde e gireeli. Ko ɗum woni ɓe anndaali. "Yamshuna", eɓe yaha, "fi masakinihim", e nder hoɗanɗe ɓen halkanooɓe, ɓe waajito. "Inna fi dhalika", annde woni e ɗum ɗo, "la ayatin", maandeeji, "afala yasma'una", e ɓe nanata. "Awalam yaraw", e ɓe yi'aali, "anna", no menen, "nasuqul ma'a", meɗen sogga ndiyan ɗan, "ilal ardi", min naɓa ɗan e leydi, "al juruzi", yoorundi, "fa nukhriju", min yaltinira, "bihi", sabu ɗan ɗon ndiyan, "zar'an", ko wiyetee kon ngesel e remuruuji, ɗum fuɗa mawna, "ta'kulu minhu", ñaama e ɗum, "an'amuhum", kadi neemoraaɗi maɓɓe ɗin, "wa anfusuhum", e wonkiiji maɓɓe ɗin, kamɓe tigi ɓe ñaama e mum. Ɓe yi'aali ɗum, "afala yubsiruna", e ɓe alaa yiide. "Wa yaquluna", ɓe inna, "mata hadal fathu", konte mon uddital Makka ngal, ngal wonɗa wolde fii mum, "in kuntum", so laatike, "sadiqina", ko goonga mo. Qul, haalan ɓe, "yawmal fathi", wonaa uddital Makka woni ko faandaa. Bi maana ko réponse on. Ko ɗum woni ko ɓe faandi lette ɗen. Allah daal, qul, wi, "yawmal fathi", ñalaande uddital, si ngal hewti, "la yanfa'u alladhina", nafataa ɓen, "kafaru", yedduɓe, "imanuhum", gomɗinal maɓɓe ngal hay e seeɗa, "wala hum", ɓe wonaali kadi, "yunzaruna", walleteeɓe, ko ɗum woni nettinanteeɓe ɗon kadi, ko ɗum woni hay e seeɗa. Ɓe wonaali nettinanteeɓe, ɓe wonaali walleteeɓe, ko ɗum woni hay e seeɗa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on e dandu en. Ay ko ɗum woni yawmal fathi, ko ɗum le tigiri ko ɓe faandi ko fathu Makka. Ala daali, fathu on so tawi woni o ari nafataa ɓen yeddunooɓe ay Bani Khuzayma, ko ɓe woni ko faanda, alladina kafaru ko Bani Khuzayma. Nafataa ɓe imaanu gomɗinal maɓɓe, nafataa ɓe immorde e gomɗinal ko ɓe gomɗinta ɗon nde ñande, immorde e wareede. Ɗum dandataa ɓe ɓay ɓe gomɗinal ɗum fof. Fa arada anhum, ɗurno ɓe noon terto ɓe, ya Muhammadu, wantazir, habbitoɗaa, ko ɗum woni risque.